maɓɓe e mawɗe ɗe e o kabaru me bene e rumyalde wadani horejo keso arno hande e ñame fandare ngunjilu o yeesojo ko fi fuɗɗitago naɓida hakkude benen e nigeria tentini ka bange kisal eno kerol maɓɓe udditire ɓawo ñame rumyalde wadani e jokkitike ngunjilu makko hedde e burkina faso o horejo jaɓɓama wagadugu lamorde e leydi ndi sénégal basiru Diomaye Faye joƴƴini e gouvernement makko arano e ɓawo sertugol moye Ousmane Sonko o horejo jagorɓe kiɗɗo e biyolo docteur Mansour Ly hertorɗo politique Bassirou Diomaye Faye feññini ko ɓamtugol faggudu Sénégal wonata golle ɓurɗe e hittude e o gouvernement kawtita leyɗele Europe fottani hande e fi siñcugol nokkili kaɓe naɓa ɗanniyankoɓe rewɓe e laawi ɗi rewa e saria si o saria laatike e leyɗele Europe fuu wawa yaltinde yimɓe ɗanniɓe ɓe heɓali e kaydiji e nder leyɗe maɓɓe ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mum faymen yo bisimilla mon kayre fi fulfulde udditiren o kabaru me e andine wonde rumyaldo waddani arno hande e ñami fandare ngunjilu o ardiɗo benen ko yewtugo fi gollida hakkude leydi makko e leyɗe diwal sahel e tentini e niger leydi uddundi e kerol hakkude maɓɓe gila samminere laamu Mohamed Bazoum horejo kiɗɗo leydi ndi e ɓawo ñami horejo benen keso o hewti Wagadugu lamorde Burkina Faso jantore Mamadou Diallo Rumiyat wadani hewti hande talata ka ñalorma Wagadugu lamorde Burkina Faso ko capitaine Ibrahima Traoré jaɓɓimo ka bo wallaɗe weeyo Wagadugu caggal gimɗi gendiji leyɗele ɗen ɗiɗi horeɓe ɓen ɗiɗo yewtidi fi toɓɓe hewɗe e biyol suudu lamordu Burkina Faso fandare ngunjillu Rumiyat wadani ka leydi maɓɓe ko wurnutugol gollidal hakkude leyɗele ɗen ɗiɗi ka bange faggudu diplomatie kañum e haɓugol rafindenaku ado Wagadugu Rumiyat wadani jaɓɓano ñame lamorde Niger ko yamɗe sappo waktu bimbi horejo Niger Abdourahmane Tiani jaɓɓi Rumiyat wadani yerujo makko on ka bo wallaɗe weeyo ñame tawi woni duuɓi nayyi joni gila horejo Benin wari arde Niger caggal nde Abdourahmane Tiani jaɓɓi Rumiyat wadani ɓe tintuduno ka suudu lamorde ñame ngunjillu o ardiɗo Benin waɗi e saaha ko lurral mawgal taska hakkude Niger e Benin gila samminere laamu waɗi e hitande ujunaji ɗiɗi e noga tati Niger hunde saabinde ɗen leyɗele ɗiɗi uddude kerol hakkude majje fandare nden ko fi fuɗɗitagol gollidal hakkude Cotonou e ñame ka bange kisal o horejo Benin no habba e balɗe aroje Togo Côte d'Ivoire kañum e Ghana e biyol jayndeji hewɗi Mamadou Diallo kon saa yareten hedde e Nigeria andine wonde temeɗɗe janginoɓe waɗi hande seppoji e ɗum ko fi hollugo mette maɓɓe saabu ɗuɗugo piyanɗe jogiiɓe kaɓirɗe ciwlago yimɓe e ngal diwa oyo bange worgo hirnage Nigeria wano ñande 15 lewru yawtundu ndu ko timmi e capanɗe nayo e jeego lekkolɓe e janginoɓe e nder duuɗe tati sertuɗe e ciwlama e ngal diwal oyo e nder ngal ñallal gotal ɓe ciwli ke kadi fayɓe capanɗe nayo e ɗiɗo jangoɓe e ngal duɗal laamu yankowa wuro Moussa e nder diwa Borno rewo hirnange Nigeria